calminama yeɓiyankoɓe Pindi TV ha tengte yewtere men gande men fina tawa dawal e dawal son paami ɗo ɗo wona koye nder ladde wona eɗen joddi ɗo e miñiraɗo to banggue duuɓi ceerno men to banggue gandal ceerno Cherif Sow mo ganduɗa wona ngol woni goho men e makko en jiidama e makko e nder beeli Kadior e Bawol e nder Jolof en jiidama e makko beeli ɗi ganduɗa guila e kulle en jiidama e makko e nokkuji ɗi ganduɗa dammuwaji baaɗi e bamɗi gueji e nokkuji kulɓiniɗi on saaha ko saaha e nder sahaji ɗum jibini ha joni jokkudal ngal no woodi abbademo kadi hande e nder nde ɗo ladde tawde mo ɗo woni ɗo bandiraɓe hewɓe gamani jolde arde abbademo sababude gandal jomum nunɗal e peewal e jokkudal mum e almuɓe muɗum mo almuɓe mum kewi settade mum sedantagal moƴƴal noddoɓe en ina dallina wonde ko suka kono ko newiɗo ko joom gandal ko belɗo haaldude mo Allah hokki wone en garte ngal ɗo dawal eɗen gadde bani men debbo baldiɗo men Sali Dia jogui caméra o ko musidɗo men seeɗa men Ali Fall denɗi min gayi min tawima nokku e nder nokkuji pulagu nokkuji gandaɗi ko wadde fof calmina bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi Média. alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi kulli makan من صارت رفاق إلا الكعبة وفضل في البر والبحر وجعل أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أهل المراتبات في كل عالم ثم صلاة على المصطفى رسول الحبيب الحاسمي الخريسي المكي المدني وعلى آله وصحابته أجمعين شغل إن جتي الله إن جولي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم كو أبو جوب بسلمني من فيمي جوري مام بسلمني بنام دبو سالجا walla Sali Sow bok min calminima no feewi min juurima sa ɓeydandade seeɗa noon ɓe mbiyatma taw ka ñamani ñebbe walla kaccitan lawol min calminima no feewi min juurimama min calmini ahadu Sénégal foof e ahadu Eurobiya o min calmini aduna o foof min calmini halifaɓe diine ɓe ɗoɓe keedi e diine mum en e moƴƴingol min calmini ɗumen min juurima ɗumen min calmini kalifaɓe aada ɓe ɗoɓe keedi aada he moƴƴingol min calmini ɗumen min juurima ɗumen min calmini Sénégal naaɓe fof min juurima ɗumen aywa sokhna Sali bisimilla calmina bandiraɓe yeeɓiyankoɓe gande ɓaleɓe bani ba Seydi Diop mi salmitimama mi juurimama en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe Pindi TV e kuuɓal wonini en kadi beelamma e hande kadi joddade maɗo kono kadi e surtout e yiilade denɗamo woni Sosokho ñamowo ñebbe o e nder Dakar ko taari Dakar fof dukkuɗen yitude ɗum ha jiituɗon ɗum tigui hande e nde ɗo ladde e so wiyama ladde noon ko ladde e nder wuuro ko ganduɗa hande machallah kala jiiɗum hande ma haqqillaji foof payto e guuro meɗen dow to e Fouta payto e Jolof payto e kala ko ganduɗa ko guure fulɓe par ce que eɗen gandi enen fulɓe kam kewɗen tan ko ken nomaɗen ken yahoɓe kewɗen kodde koye ɗiɗo kuuɗe huuɗo ɗi ganduɗa ko gabɗi maladi wadde noon hande Sosokho hande yaltini min e nder Dakar tigui en gari ha ga en jiilima ɗum kan en tawi ɗum ɗo ganduɗa woni ɗo mbiɗa ɗo hewɓe enen jiilo ɗum so tawi gari ha ɗon ma jiitu ɗum ɗon wadde noon ko wiide tan eɗen ñaagui Allah nde puɗɗotoɗen émission bisimillahi rahmani rahimi jofniren ɗum alhamdoulillahi rabbil alamin Allah Seydi Diop a jaama Sali Dia e yewtere men aɗa nde makko haade men yewtude jaaɗen toon to Kadior to en jeehe nokkuji en jeehe gedduji en jeehe jofne en jeehe galleji en jeehine nokkuji ɗi ganduɗa ko nokkuji ɗi mawɓe mabɓe ndeni gande mumen mbasen taddude e namnade mo saabu eɗen jinno namnade mo ko ɓooyi ceerno Cherif Dia namnal gandal ko adi foof almuma hewɓe namni ko sifa timle ɗe joguiɗa fulɓe ina jogui fina tawa ina jogui hamli mumen ina jogui guisnoji mumen ɓene tima ndiyam ɓene tima goɗɗum kono kadi janggoɓe Qur'ana ɓeydi hen ɓe ina timira deftere Allah nde walla course hande o hol sifa timle ɗe joguiɗa e hol hen ngal ɓurɗa hoolade sa hucci e haaju mawɗo e harandi a jarama kaw Abou Diop haɗande timle koɗi kewɗi ina serti timgal foof no ardiyama walla no jangguirɗa ɗum so tawi an ceerno lasrare yenke o walla an gando binde o timgal ma ɓuuri heew seeɗen ɓe jangguintoma ko e gandal ramli
gandal ramli noon koko woodi sifaji gonɗi e nder gandal ramli koko woodi no élève jangirto français ni wooda CI wooda CP ha yaha bac gandal ramli ko noon wayi ene woodi gandal ramli gongal nder a woodat hundeji e nder gandal ramli ɗi nattat won gandal bindi ɗi isi won ko wonata keeci gandal ramli ɗi ko inama holla neɗɗo o ɗum ina wiye gandal rawhanuji ene woodi gandal jinneji e ɗil halhaliji e nder gande ramli ɗi ene woodi noon yimɓe ɓe jottiyaki ɗon ɓe kaaɗi ko tan ko dow bindi he gandal ramli ɗi ha fa ɗum ɗon so tawi a rarani hen neɗɗo jarani hutbu jarani lawhu isima ha ɗum yii isi noon so tawi a yettoyimo e gandal ramli e to kurus a yettoyimo toon ha no feewi haɗa wawi yii neɗɗo e gandal ramli taw yo ka ɗum darɗo tan walla ka joguiɗo junggo muɗum tan walla ka jiiɗa inde muɗum tan karana ɗum e gandal ramli ko yawti e ko wurata e ko aroyta comme no médecin o gardeɗa médecin o ni totta ɗum inde ma haalanma hoko lekki ki ƴettata ɗum wona safara ma e gandal ramli ɗum ko banggue alqur'an so noon mawɓe men idana heɓe jogui ƴeewgal taw ko ƴeewgal leydi haɗane neɗɗo taga koye leydi ko ñamata ko koye leydi ko leydi leloto sima hene ko leydi ruptoto ɗum tagi fulɓe men toɓɓa guisane e nder leydi sigal caat damare afa buddan naggam yo naggam ɓe kalanma ɓe kalanma ɓe mbima toɓɓere hen foof ko ɗum yahata te ɗum sika raari a wawa ɗum ittu par ce que gandal toɓɓe koko ɓooyi gila jamanu annabi idrissa ko hen gandal toɓɓe wondo jamanu annabi idrissa idana nde alqur'an siwa arde ko gandal toɓɓe wodno nden gandal bindi wodani saabu wondo ɗon ko tawrat linjil zabour fourhan wondo ɗon e joni noon julɓe ɓe timgal mumen wondo ko gandal leydi aɗa andi gandal leydi yii gargol yii annabi sallllahu alayhi wa sallam te bileji goto bitenoɗo warhata ibnu nawfal nde nene men khadija addi annabi sallllahu alayhi wa sallam e bileji he wi ɗum min de o jahli kam nde warhata toɓɓi guisani muɗum wi ko oɗo de ndaw ko welatno mi tawe so ene yaltine makka mi daro mi dado mi walla ɗum o annabi sallllahu alayhi wa sallam wadde ɗeɗo gande ɗe ɓooyi tawde warhata ibnu nawfala timi leydi muɗum yi annabi oye ko jaltinteɗo makko no annabi yiɗiri makka annabi min wadde komi jaltinteɗo makko wi ɗum ñalawma nene ara ma añɓe ma ɓe jiɗɗaɓe maɓe jaltine makko paa madina wadde ɗeɗo gande ko ɗum gande cosan gande usuliya goɗɗe ɗe ganduɗa neɗɗo foti ko ɗo gonɗa ɗo foof ganda hoodere ma ganda sadakuji ma ganda du'uji ma ganda alhaaliji ma ɗum noon koye nder ƴeewgal noon ene woodi gandal bindi woni ko mbimami ko ramlu ene woodi guisane taw yo ko leydi ene woodi ndiyam ene woodi listaqara listaqara kadi no joom temps waɗata ɗum listaqara ñalawma o ko neɗɗo goto mbawɗa ittude a wawi ittu yimɓe ɗiɗo par ce que ko jamma waɗate te ɓuuri heew listaqara laaɓata e maɗa 4 heures abbi 5 heures du matin ko ɗon listaqara laaɓata maɗa ene heewi ɗum heɗen mbawi ɗum ɗo haal ha janggo huuɓata eyyi ɗeɗo gande ramli guisane ene heewi façon ngaji a jarama haade am artude sali saabu bandiraɓe heeɓe ɗo namno no mbiya ko Pindi TV fuɗɗi ko seernaɓe temedde gari hen kono ceerno debbo ala hen te seernaɓe timoɓe fulɓe walla waɗoɓe gande meɗen ɗen ina woodi won hen ɓe jiiɗen maɓe gawa sallah jaaɓi woɓɓe mbima ko gorko tan namnoto debbo namtoɗo ala noon debbo namtoɗo ari hande ma rewɓe woɗɓe kadi gollotoɓe wodɓe no goodi no ganda tawi ko tawɓe gande e galle bamumen Sali jafoɗa haade ma arde gartan koye sifa timɗe ɗe a haali joni ko mbiɗa ko joni listikar e Riyad yimɓeɓe ina mbiya saaha ɓe mbiya ko ɗum gotum ɓe mbiya ala wona gotum holten ko jaaɓi ɗum ɗo e holen ko sali ɗum ɗo haɗa andi listikara jaaɓi tan ko laaɓal ɓolal listigara neɗɗo tunwuɗo mbo wona dewowo Allah mbo wona janggowo alqur'an jokkake hadaratuji Allah ɗi on wawama waɗan listigara riyada noon ko inde Allah a jaggat inde Allah natanade riyad tarbiyoɗa inde Allah nde piyade taƴandani hutbuji e lawhuji e rawhanuji
jiya ahkamuji inɗe Allah ɗi jaɓa ahkamuji ɗi ahkamuji ɗi woni inɗe Allah ɗe sahaji wima min inde Allah nde jaɓmi ko sadaka nanggam ko nanggam nanggam min ko rawhanuji nanggam jogimi rawhanam nanggam ina wuura bartu bahrul ahmar walla bahrul aswad walla bahrul abdul aziz walla bahrul nanggam nanggam e nder bahruji ɗi e rawhanuji ɗi ndaara on riyada piyambo ganda sadaka hembo natna hen inde neɗɗo o riyade o humta haajo o riyade ene wawi won balɗe ɗiɗi ene wawi won balɗe tati ene wawi won balɗe jeeɗiɗi ene wawi won une semaine ene wawi won lewru lissa gara noon so tawi neɗɗo kulɗo Allah o waɗanimo ɗum ko ñalawma goto te kadine ko jamma goto o yalta o haalanma no mbaɗata so ka ɗum waɗi keɓa jaam ɗum no serti riyade ene wawi won balɗe ɗiɗi balɗe tawi ene wawi won une semaine ene wawi won lewru riyade hay mawɓe idana ɓe mawɓe idana heɓe keɓatno neɗɗo mawɗo taw ko président ko lamɗo lesdi walla ko namdoto lesdi gara e mum en kala joni ka cohluɗo lesdi ɓe nananma riyade isi noon ɓe cuɓoto ko groupe aji catégorie uji ɓe ƴeewa sukaɓe ɓeɗo ɓe ciwa dañ bakkatuji esi koɓe janggoɓe alquran koɓe laaɓe tos ɓe tot ɗumen riyada caggal futura ha caggal juulal gueeƴe on riyada ɓe sukaɓe mbaɗan membre a faami won hen leƴƴe ɗe poɗɗa ɗe lootade ɓe totta rewɓe taw ko rewɓe ɓeɗo ɓe ganda bakkatuji ɓe ciwa wattu ellade ɓen piyanma leƴƴe ɗe lootodaɗe e nder galle he joni ɓe ƴeewa ko mawɓe jeeɗiɗo mawɗo hen jeeɗiɗo foof mawɗo hen foof totte inde ma pour yo waɗa riyada joni ɓe darat ko so tawi ko joyoɓe jiidi ko yii ko ɗum woni gonga so tawi koɓe fecciɓe ɓe tato jii ɗum ɓe tato jii ɗum ɓe tato ɓe jiidi ko yii ɓe tato jiidi ko yii ɓe piitoto riyada o watta goɗɗo pour joni ɓe daña ɓe seɓɓe so tawi ko joyoɓe seeɓi ko yii noon ɓe gandata ko ɗum woni gonga ɓe kalanma koɓe jii ɓe kalanma no mbaɗata sika ɗum waɗi keɓa jaam rawo riyada ko noon jokkorto ɗum taki du'a o beele neɗɗo wodata he ɗum wona gollal ma ɗum wawa waddede goɗɗum si neɗɗo wima min komi ceerno komi goɗɗum tan ceernal nga mottinma sali noon haade rewɓe wiide mi waɗi a kappami ko bisimilla namdal yeeso ma Allah jarama jaram kawam hande noon oɗo sosoho jogori sabade hami jaɓa tigui sosoɓe en jogui gandal nde tawno machallah mi laaɓama hande tigui ko pulago wiyata ko gandal fawako e duuɓi ko suko e duuɓi kono noon ko mawɗo e gandal ko fuɗɗi ɗo haalde e ƴewgal ko kala nanɗo no haaldata ne andi o haaldata tigui ko gandal ɗum noon eɗen ñaago Allah yallah hisnu gandal ngal kadi yallah newnan kala ɓiɗɗo mo ganduɗa ko jiɗɗo jaam walla malaɗo jaam Allah newna ɗum nde jokkodirte makko ha wawa feccade e gandal ngal Allah hokkimo ngal min gartanmi ko gayi e banggue wonni no mbiɗani rewɓe par ce que so wiyama Sally Dia tan e andi wiye ko debbo Africa so tawi hande o haalinen ko haalane en banggue ƴewgal ko eɗen gandi tigui caggal nde neɗɗo ƴeewi neɗɗo ha yi ɗum par ce que ƴewgal way kono consultation ni way kono no neɗɗo malade ara he docteur ni haɗo jomum safrudema walla andude rafima alay saago ma wonma consulté ha anda caggal nde o haalan en ko laaɓi e nder ƴewgal ha ganduɗen tigui omo jogani ɗum gandal so ƴeewni neɗɗo ha paari exemple hande eminen rewɓe surtout hande so wiyanoma hande ɗanle ko heewi wiyede ko worɓe kono hande rewɓe ni aɗa wawi wiyede kamɓe ɓuuri hewde e ɗanniyankoɓeɓe surtout rewɓe wonɓe caggal leydi ko wayno banggue France banggue États-Unis en taw ko lewɓe liggotoɓe taw ko joom salon ngaji en ko mbayi noon ko mbayi noon taw kadi jomumen jaaha e dañi golle kono taw dañani kayitaji beela hande ceerno Sérif Sow min Sally Dia tawi ko to e caggal leydi gonmi Allah walli kam mi heeɓi visa walla to mbawmi rewde hay sinno ko Nicaragua ha Allah walli hande mi naati États-Unis mi dañi golle kono hande mi heɓani kayitaji mon foni andi so tawi neɗɗo heɓani kayitaji e nder leydi hay sinno omo jooɗi ɗon kam jongal makko toon sirani beele somi jokkodire hande ceerno Sérif Sow en wawi walludemi hami daña kayitaji a jarama Sally Sow mi wasma wi Sally Dia e joni e fayidagal ɗum ɗon debbo holliri hoore muɗum e aduna saabu so tawi en mbi nde diine jippi e annabi sallllahu alayhi wa alihi wa sallam ko nene men Khadija idi naata l'islam e rewɓe he ina wawi wiye hay defte ɗe kam mbi kam idi naata par ce que tam annabi sallah alih sallam wonduno ɓe mbi e sukaɓe he Seydina Ali ɓe mawɓe ɓe Seydina Aboubacrin Siddiq radiallahu taala anhu debbo wondo commerce heɓi jawdi muɗum yi annabi sallllahu alayhi wa sallam walli ɗum naati e muɗum wadde debbo ɓooyi wat golle jontaɗe e nder aduna men e joni noon ko Allah wi ko arijalu khawamuna ala nisai bima fadala llahu baduhum ala bad ko ɗum woni sababu noon worɓe ɓe jiya neɗɗo tina martaba muɗum e dow debbo mum
hasba hay debbo fotani yiilade fotani ƴeen avion ngaji ene jippo e ɗum ɗon wondo Allah haali ɗum e nder alquran tuuba koɓe daari ɗum jii ɗum totti fayidagal debbo yahani ɗum han sika raari kal jawkal aduna ko yimɓe jiiloto hay homo seɓra hen worɓe rewɓe ɓe heɓe ƴeeŋat avion ngaji ɗi heɓe jippoto heɓe jogui galliji ɗi min woodi ko gandumi hen saabu sahaji fof ɓe nodduma debbo noon haajuji muɗum e ceernagal ene heewi surtout ƴeewgal haajuji muɗum e ceernagal ene heewi gila ɗo sukaɓe mum haajuji muɗum ceernagal ene heewi gila ɗo e nder galle mum haajuji muɗum ceernagal no heewi gila e hakkude muɗum e gorko muɗum haajuji muɗum e ceernagal no heewi gila ɗo palasuji mum e udditare mum eko waɗoyta rewɓe ɓe ne keewi haajuji e banggal seeren ɓe eyyi par ce que debbo wondo yalti koye faara gorko ñaama gorko ɗum tagi debbo ene heewi probléme aji aduna timmani wodan koɓe cohlata e du'aw min won ko gandumi hen kala jokkodirɗo e amen noon fodde ko Allah wawni amen ko miɗa laaɓa dey so tawi a jokkodiri am haajuma mo joguiɗa e banggal ménagement galle ma haajuma mo joguiɗa e banggal hakkude ma gorko ma haajuma mo joguiɗa salon ma haajuma mo joguiɗa aduna ma haɗa fuɗɗi hunde ɗum yahani haajuma mo joguiɗa on alhaali wooda komin hen gande ha heewi komin mbaɗantama nde Allah humtanta haajuma eyyi ɗum kam ene laaɓimi e batta rewɓe eyyi a jarama ceerno ɗon laaɓi joni so neɗɗo en gumima tan paɗen koye daabal udditare mi anda banggue binde gummotoɗo ñamano pay nano kono bandira men kuuto ɓokkiwaɓe jamme en to wona eko nandi hen to banggue udditare hol sifaji ɗi joguenɗa ɗum aɗa andi ka Abou Allah jarama a jarama e banggal udditaje idoto fof neɗɗo haade ina uddito ma reene saabu so tawi a itti mbi'a han darna mahdi ala fondement yahata wattinta yakkoyto sahaji jiya nana kaari de jibina ko ɓooyani e galle munana hoɗa kaari maayi hawri ko ceerno mbo anda jimbi lekki toti ɗum lekki ki yaawi hokki ɗum jawdi tawa nden ka ala te nden koko waɗi fa'ida tawde annabi sallllahu alayhi wa alihi wa sallam kam woni jokkorgal men kam woni ñimtinorgal men jaggama e mystique ha Allah jippin qul a'udhu bi rabbin nasi e joni noon jooma yimɓe ɓe so wi annabi yo moolo yimɓe ɓe haɗani kon yimɓe ɓe ɓe cikki jooma yimɓe so tagi ɓurnaɗo muɗum ina woni denɗo ɗum o wi kamu yo moolo yimɓe ɓe qul a'udhu bi rabbin nas noon malikin nas ilahin nas o joofi ɗumen yenni ɗumen o wi min sharri waswasil khannas haɗani ɓe kay wooda ko woni nder mumen allazi yuwaswisu fi sudurin nasi o jokki minal jinnati wan nasi o wiya ko ɓe tan goni probléme aduna minal jinnati wan nasi wadde ɗum ko fayida gonga wadde aduna woodi ko woni hen so tawi a heeɓi jawkal aduna ma foof en cohluma ma jinnijo cohluma ma yimɓe cohluma so tawi a ala ko waɗima couvrir a ala ko arabe wiyata ko mahsum a reenaka sonde jawkal ma aduna newatako ene wawi haɓote nana kaaride noon wano hewde jawdi is noon natti jogade hay ndiga ɗum addata ɗum ko no keɓirɗa ni lotgal jawdi ngal ɗum fewani so tawi ko minen garɗa so tawi min daari hamin gandi hoodere ma ko hoodere ma huɗum kay hoɗo gonɗa miɗen gandi so tawi haɗa wawi heɓde jawdi e banggal lotgal udditoje joni homo dose poɗɗa ettu par ce que a wawa ettu debbo joom reedu mbiya han totta ɗum kaaƴi hoore musande a waɗata ɗum koko woodi dose e banggal leƴƴe tuuba ko o noon Allah okki ɗum kam ettude leƴƴe namde ɗum laboratoire ɗum rewa pharmacie bindaneɗa jaaha naftora ina noon Allah okkani ɗum enen fulɓe ngal gandal enen joguiɗen ko lekkatuji meɗen joguiɗen ko gande meɗen leƴƴe men ɗe ƴeewoten ñalawmaji ɗe cuɓoto ɗen leƴƴe men ɗe ƴeewoten e lebbi won sahaji so tooɓi leƴƴe men ɗe ƴeewoyten par ce que lekki dañowo ƴeewete ko ndungu so ina jippo ko ɗon lekki dañal ƴeewete so ƴeewama wona so tawi ko ɓañre worɓe unata lekki ki ko worɓe ɓe cuwa andudembo so tawi ko ɓañre rewɓe unata ɗum ko rewɓe ɓe cuwa wattu ellade taw ko misiɓe ko noon mawɓe mbaɗatno idana ɓe una ɗuma kurkol
joni noon kurkol ngol so ina une woda ko ina werte waɗe toon gawri waɗe makkari waɗe kala ko ina adda ndin kurkol woni wow eyyi toon unate dow hiɗum eyyi jiyannomi ko mawɓe ɓe mbaɗatno ko so tawi yimɓe ɓe wonɓe caggal leydi so tawi yimɓe wonɓe caggal a ƴeewat drapeau union Europe drapeau maɓɓe ko drapeau bulejo jogui ko koode 12 ɗen koode 12 wodi ko liggoto hen e banggal ɓañre an o gonɗo Europe tawde ka neɗɗo ɓalejo a hoɗani toon sika yettima sika naftorima lekki Europe naɓe mbaɗma adopté par ce que a hoodrima a naftorima koode mumen 12 wadde jawkal aduna weeɓatma e nder Europe e nder tuuba koɓe jiɗete ɓe tottete kala ko cohluɗa e si o dala ko ɗum sika raranama ha yimɓeɓe ha min gandi hombo woni an a renete duwoɗa waɗane banggal jawdi aduna so tawi noon an solde ma jawdi heewani e joni hono tawirta solde compte mbo ala 1000 francs mbiya han jaltina hen pasa 1000 an wari jomum cimayi wona noon waɗate so tawi a raari neɗɗo a andi oɗo hooderimo ko ɗum nanggata walla ko ɗum nanggata ɗum woni point ji hoodere muɗum a waɗanat ɗum ko foti e muɗum so tawi a raari a andi o ko joom hoodere mawde e si o ala nden ko ɗum hay ɗum heɓa jawdi ndena ɗum ha o para mbanna ɗum lotgal maggal heɓa jawdi lotgal noon leƴƴe ɗe ɓuuri hen waw tottir jawdi taw jawdi so ari kone ñiiɓode so tawi ko lotgal jawdi aɗa andi lotgal jawdi lotgal ene wawi ettu ina addu jawdi e ene woodi duuɓuji goɗɗi taw wona lotgal ko addata jawdi e noon so tawi ko lotgal addangal jawdi taw ko jawdi hewni taw ko ñiiɓoyde ɗum ko bani eyyi ɗum noon bani ke wonata bani wotoki wonta ko bani jiiɗi tegandiɗi caggal e tawɗi goɗɗodirani e ñalawma altina ƴewata jaggal takkusano e nawata ko kosam e gawri e sukar ɗum yeynate eyyi ɗum yeynate eyyi ɗum woni kin bani so tawi noon ko banggal nden ko itta neɗɗo kala ko wondomu e gollal o liggey so ganda so lootino haysi leeli ma hoyɗu wona ɗin koyɗi bonɗi wonde ko woni muɗum ko ɗum ettima a tawat lekki ke wiyete ko ɗo de kaari feeri ɗo ƴeen gaynako goto feeri ƴeen o yani ɗo o maayi kin lekki e ɗaɓɓata sikaki ɗaɓɓi wodano ko pewnirɗaki sikaki fewni noon won aya goto mo mbaɗata hen won gaaya goto gonɗo suratu alif lam mim sad mo mawɓe ɓe ƴeewirtanoma ɗoɗo Allah haalata liggiyaji haala Moussa ma jihtum bihi sihr inna Allah sayubtil inna Allah la yuslihu amal al mufsidin on aya mawɓe ƴeewiratno kin lekki soɓe ko pewni noon ɓe tawa debbo takkatoɗo bottari muɗum ɓe ndewo caggal muɗum tawa debbo o yiyani ɓe gujje tekkere nde ɓe mbadda ɗum e kin lekki takkorde nde tawa noon neɗɗo o yiyanima si neɗɗo lootimo ɗum kala liggey gonnoɗum mo iwat kala ko wondo muɗum kadi ne wodan nden ka si neɗɗo joofimamama sika renaki o wonta ɗum simtu Sally eywa alhamdulillah nde kalɗen haala udditari guila wonɓe caggal leydi ha e ndiɗo leydi min garami koye banggue ko mbiyata ko noobo mbiɗa heewi nande tan fulɓe mbiyata noobo somi juumani noobo koye jaggude neɗɗo eyyi minen foof noon emin gandi hande debbo woni no mbiɗa ni a simtiɗo ha cimtuɗa guila rasulullah sallallahu alaihi wasallam wadde ko rewɓe darde mumen e ha ɗo joni ɗo jareheɗen ha kadi guila ne wiye debbo foti tan ko joɗade e nder galle ha joni rewɓe ne kabɓe gudde mumen ha tiiɗi ene liggo kadi kala liggotoɗo foof yiɗata ko dañde kono hay so tawi debbo ligguima dañi inde dañi laamu dañi gandal ko wawi dañde foof o dañi mbaadi tant que o dañani joom galle e sara makko wonko heddorte hande rewɓe hewɓe diwɗuɓe ene keewi bombi ene keewi taw ko yimɓe dañde dewle cattare ɗum taw wiye pourtant o yoddomo yonta kono ronki dañde dewgal beele hande so neɗɗo ari taw ko on debbo so ari ceerno sérif on ko wawi waɗan ɗum ha wawa dañde taw ko dewgal moƴƴal ko ɗum yawti kadi so caggal nde o dañigal dewgal mon foni andi so tawi a dañi ko joom galle ma jiɗɗa ko joom galle ma yo yiiɗe yo horsino yo won sarama yo nanane yo pamodir ko wiyete banggue noobo ko beele kadi ceerno sérif so hande so tawi neɗɗo ari e muɗum ene jogui joom galle muɗum ene wawi waɗan ɗum noobo ko ganduɗa joom galle mum ene yiiɗi ɗum ene heede less mum ko dañi foof ene fecce muɗum taw kadi yiiloyta ko sosoɓeɓe yiiloyta ko wonde jeerab so en ala wasa ƴamoyde walla wasa humande debbo goɗɗo wasa ƴamoyde wasa humande heddotani muɗum ala kono ɗon kam ade ceerno jabade min komin haalata ɗon ko hewɓe ɓuuri satde jaggude minen woɓɓe min mbeɓi jaggude ko hewɓe ceeɗe jaggude minen noon min jiiɗi ko jaggude worɓe hankkandi joni kam ɓuuri sattude jaggude joni ƴeewe noon tawi sosoho wonko wawani ɗum eyyi joni haɗani nooɓo ene heewi façon ngaji
e nooba banngal alqur'an ina woodi ɗum watte ko e inde Allah en waɗe alluwal jamdi fiyete ko balɗe ɗiɗi walla ñalawma gooto taw fiyete ko jamma so fiyama tan so nangi ɗon accata he ɗum ne so nangi sika pari a lootan alluwal ngal exemple sika fewni alluwal ngal ha para a tega ɗum dow safar piya ha moƴƴa ha neɗɗo o ɓe natodira no moƴƴi sika pari loota ay o mbaɗamba butel penda butel ngel sika fendi butel ngal ha fendi comme no kosam fendirte sika pari ubba butel ngel no banggal alquran on hankadi pari jaɓanata ɗum ɓe jaggodiri ɓe gati joni noon ɗisi noon ene woodi kadin ko yaawi ko gande men fulɓe mbaɗatno piɓi eyyi piɓol noon ɗo piɓata ɗo ɗen gandata jaggi walla jaggani exemple sika so tawi debbo ari ina yiiɗi fiɓ gorko muɗum pour gorko muɗum yiiɗa ɗum ha aduna dawa gasa kala ko dañi totta ɗum rarata hay goto sika fiɓi piɓol ngol ha parɗa a weddoto ɗum e dow so piɓol ngol saggi anda nangi ƴeewa ɗo mbaɗɗa ngol so tawi a weddimo ngol arti e saggani a ƴeewat ɓoccode haralde gueɗal haralde woni hoɗum hen woodi ko fulɓe so gertogal woofi ɓoccode muɗum pour wadde ɗum cofoñ en hen woodi ɓoccode fusatade omaɗonne fussa nde toccina ko ɗo nden gueɗal haralde ko nden jiiloɗa pusana neɗɗo o ko woni muɗum ko joni sika fiɓti ɗum tan sika waɗi tan a nanggat ɗum piɓol noon sika fiɓi ha parɗa ene woodi piɓol baɗetengol edduɗe idana manon gara e wuuro wiye o galle idi oɗo ngo wuuro ɗo woni galle seeɗo village fiɓa ha para ngal dudal iɗi ɗon iɗi defeede sika yiɗi noon on piɓanta yuɗum ɓoydi maydu ɗon ubbata piɓol ngol ɓooyan ene woodi noon piɓi nani toon sika fiɓi ha parɗa mbatta ɗum ko faɗa nano mbaɗa ɗum lekki noon lekki kam ƴewataka catal ɓurgal hen jurde hen mbaɗata ɗum piɓol no woodi ene woodi hen piɓol ngol ganduɗa ko segalu ngol fiɓi wonko guetta e kaakol mbadda ɗum e ñakkaɓere cumta ñakkaɓere cumta piɓi ɗum no woodi ene woodi kadi en piɓol siga ngol piɓi a ƴewat liingu piɓa piɓi ɗiɗi mbaɗa gotol ngol e wonko liingu ngu goɗɗo ɗum mbaɗa nder reedo he ubba taw ina dari taw ko saragueji ɗum kadi en piɓɓol he ɗum no woodi pour nanga gorko nanga debbo ha noon ɓe gonda walla debbo nanga gorko ha ɓe gonda e banggal gande men pulagu ko arabe wi'ata ko ilmul muhtabar gandal teskuya ɗum no woodi ha fotina leydi kadina kala jaakaɗo hen so ari e nder meɗen e nder pulago ngo inchallah ɗum kam haaju mum hutoto e seydi so haademi tottude kaw ene woodi mais est ce que wadda expiré no tubako wiyata wadde expiré ni waɗe taw ne waɗi happu exemple hande a jakki joom debbo jakki joom galle muɗum yiɗimo horsinima haaɗe makko beela waɗata duuɓi ɗi ganduɗa hankkandi ɗum taƴa eyyi haade mi haali hami tampi mi haalni seeranɓe hami tampi ɗumen so tawi on noɓan neɗɗo on jiiɗa wiwaɗ expiré sika waɗi gollal ngal ha paari a ettat ƴulɓere safara jaltina hen ƴulɓere wotere won jatol noon ngol jartotoɗa ƴulɓere nde sika jatima ƴulɓere nde ha parɗa ƴeewa ndiyam ɗam ndiyam noon ko ɗum ndiyam premiére toɓa etta ƴulɓere nde beddaɗa nder ndiyam he etta ndiyam ɗam bisaɗa ɗama liggey he sika wisi ligguey ha parɗa sika waɗi gollal ngal hay goto wagal ittu gollal ngal watta expiré hay sika ɗum waɗi e talkour hay so talkour ndu naati duus yakkatako ay ala bawɗo bonni talkour ndu on secret noon wona yimɓe fof jogui ɗum seydi so e ga e namdan ko ɗiɗi namdinomami mi wima joguiɓe banggue humre ene jooɗi ene jontani poti dañde dawle e dañata dawle guila e rewɓe aɗa yiiya kadi gorko mo ganduɗa ne jogui dépense ene wayno foti wade ronkatan dañde debbo e banggue humre ne beela wonko Allah humpinma hen eyyi joni haɗa andi sahaji jiiya debbo joɗɗo ɗo laɓaɗo horo dañ gorko ɗum ɗon adda ɗum ko ɓuuri hew ko taw ko woodi ko wondi kamo debbo he par ce que ina woodi ko Allah tagi ko wona men siko jinneji so tawi a waɗi tafsir suratul kahf qala alam aqulaka e tafsiru jalalayni o a fahaman woodi ko Allah tagi ko wona men tawa ko wona men ko nani e nder men e ko ɗum ɗon noon addata ɗin probléme aji joni hunde sukka debbo taw debbo o resetaki kala mbo debbo o wondi tan ɗum hira
ɗum itta toon on ɗum ko mbiyata seyɗani ko seyɗani seyɗani e debbo ɗum noon so tawi a hawrani e ceerno ƴeewanma ha o anda ɗum e ma o itta ɗum e ma pour ndeseɗa weeɓeta aɗa wawi wurta ene wiye kaari de noon way moƴƴu ngari noon way naggam e kam de hoɗo tan maaya wona ɓen ɗon yimɓe kawbo ɓe koɗo tan ɓe maaya andata hay ko waɗi ɗumen eyyi joni ina hen woodi worɓe kadi a yiyata gorko wona jontaɗo mo foof ene andi daña jawakal adon ha heew taw yo wawa dañde debbo par ce que kamuni ene woodi ko wondi ko yiɗi ɗum ko jaɓata hay debbo goto ɓaɗo ɗum debbo ladde kañum eyyi debbo eyyi kamuni noon ko wondi ko so tawi ɗum ittaka pour wonda e debbo weeɓata kala hay debbo mo wondi ko ñalawmaji ɗiɗi gondat ɓe ceerta taw o ferima e debbo heko gasata taw yo woodi ko woni e muɗum ko anda e muɗum so tawi ɗum ɗon etake ɗum ñawde etake ɗum ettu e muɗum ene wawi wuura ha maaya yiyata ko weeli ɗum ko e nder den nam konngol artema sidi ɗum noon yeeɓiyankoɓe Pindi TV yewtere gande men fina tawa gande ɓaleɓe dawa ngal woɗɗoyi manam namdal gotal to banggue sattiraɓe ɓesgu rewɓe ƴettoɓe ɓe jettinta ɓe ellaji ndewani lawol deydi lelotoɗi ko jibinte ko dartako ha ko ɗum saabi fulɓe jiguino inde gurowo en gañawɗo en mayata en ɗen inde foof ko neɗɗo cattiraɗo e ko nandi hen beɗa wonko Cheikh Cherif golloto hen eyyi woodi komin hen jangguina kadine ko laaɓi tos komin mbaddata yimɓe kadine kaw ko suuɗaki aɗa andi annabi yaqub wonko torino Allah ɗum taki ɓesgu waɗi fa'ida par ce que wino ɗum ko yarisuni wa yarisu min ali yaquba waj'alahu rabbi radiya Allah okki ɗum ɓeɗɗo ha innin ɗum ɓeɗɗo wiɗo ismuhu yahya lam naj'al lahu rabbi radiya eyyi ɗum taki neɗɗo so tawi ala ɓesgu kala ko mbawɗa darno aduna wattinta par ce que sika yeehi tan ɗum natti Allah wi ko so tawi a acci ko moƴƴi keeci ma soka maayi a maayani ka gurɗa bal ahyaw inda rabbihim yurzaquna par ce que woodi ko gaccuɗa keeci ko ina darna ko maako saabu annabi sallallahu alaihi wasallam hay wi ko neɗɗo so maayi gueɗe tati acci ko ina ɗum nafa inni hen ɓeɗɗo alwaladu salih sadaqatul jariya ilmun yuntafa'u bihi ɗum annabi sallallahu alaihi wasallam haali eyyi joni so tawi an a woni debbo a woni daratoɗo mbo wawa jibinde so tawi ko pulago idana soko tawi a ari e nder mum en woodi ko ɓe bindata e noon soɓe ɗum bindi ɓe ƴewata ko an hoko hono mbaɗa e banggal jibingol ɓe tantuma soɓe pewni alhaali o ha mbo moƴƴi ɓe jilantoma ko gertogal so tawi ko fune ɓe jiɗɗa dañ to so tawi ko fune ɓe jiɗɗa dañ ɓe jiilototo gertoɗe ɗiɗi etta aya o so tawi haɗa mbo looto ettata ko yulde pawa dow hoore ma yulde pawa e hoore joni gertogal wona ni gertogal wona ni a waɗat feere noon ko loototoɗa ko ina mema gertogal ngal mema gertoɗe so memi gertogal ngal so tawi a waɗat gertogal ngal defa ngal ñaama ngal an tan no joom galle ma hay goto natata hen so tawi on cekkidi min de ɓeɓe mbaɗatmi ɗum so tawi on cekkidi ma on dañ sukaɓe kadine ma barkin saabu ɗum ɗon ko ɗum du'aw mo ganduɗa o l'islam ina ɗum dagini Allah ina hen wondi nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ina hen wondi annabi yaquba torinoma ɗum Allah gandal hiɗum no woodi gande men fulɓe noon koɓe ko hen mbaɗa ina woodi condi ndi ɓe hen mbaɗata ɓe gettanno condi he ko ɗum e ndungu so ina diwoji so ndungu so ina jippo ina woodi gueɗo jalta kon mboɗo joñ tokson ni ko ɗum ɓe gettanno camsil Allah eyyi camsil ɗum ɓe wala ɗum fof ɓe gettanno wonko ɓe gettata jaaɓi kadi ne so ɓe gari ɓe tawat jaaɓi ko a tawat wooda ko yani ina woodi ko ajji ina woodi ko leeli ina woodi ko hippi joni ko ajji ko gettata joni tawa rawandu waɗanno ndu sekkidanno ndu rawandu wondu ndiwa ɗumen ɗo coofe ɗe jani ɗo nokka ndin leydi ɗum woni gandal fulɓe men ɗum woni gandal ilmu muhtabar e ina woodi koñ gueɗon fulɓe gettanno joni ɓen tawa debbo jibino wudere nde haddino nden saha nde jibinta nde ɓe getta nden wudere ɓe naftoro nden wudere ko nden wudere fewnirte cundi ndi somre ndin cundi ɗon so fewnama ha moƴƴi ñalawma talata fina wona allarba taw lewru ndu hen tolni balɗe 15 cundi ndi liirete koye dow
ɗo ganduɗa no hakkude condi ndi asma ndiga ka reƴƴoto toon fajiri so caggal juulal fajiri guitta condi ndi gadda joɗɗina kala mo mbaɗanɗa lotgal nde ngal lotgal haysi darinoma duuɓi dañat cukalel ndiga ko wawi hen est ce que eyi ko ɗum fulɓe men mbaɗiran ɗum wona ngal ɗon gandal a jarama ceerno Sharif Sow sali heɗema so maɗa gandal wiranaki gandal woɗɗani nunɗude e famde e jabde janggude kala mo ene jogui ene hooli bisimilla Pindi TV nanɗo sa yima yalti gandal ma holko ngol cektorɗa haadema arde eɓe meeɗi namnalde mo namdal gotal o ha o holno gandemi namdal ngal ko ngal cektortomi kongol no yeeso ma e Allah jarama Sidi Diop gandal yaltiɗo hannde eɗen jettiri ɗum kadi Allah eɗen mbiya kadi yo fandin eɗen mbiya tan namdal men makko eɗen gandi o haalɗo haala haalɗo ko heewi ko ganduɗa ko yimɓe hannde ɓuuri hattojinde kono kadi so tawi en hannde en mbiɗo tan Sénégal ma yimɓe kala haala politique beele hannde caggal nde jogui lodde ɗe ganduɗa ko lodde ɓesgu ko lodde dañal ko lodde beele hannde ceerno Sirif Dia ko wayno politicien uji ɗi ni koye jam politicien uji kala jiɗɗo banggue laamu poɗantoɗo laamu beele omo jogui lodde ɗe ganduɗa ko lotgal laamu eyyi lotgal laamu ene woodi sika yiiɗi ƴettu laamu Sénégal exemple Sénégal gandumi jiiɗa lotgal hiɗum a ƴeewat région ngaji ɗi ɓurɗe mawno Sénégal guure ɗe ɓurɗe mawno wuro hen foof sika yeehi sikaɗo looto wuro he a timata wuro ngo tawa timata ɗum a timata wuro ngo a ƴeewat ɗo ɗo ɓuuri to wuro he wuro ɗe ceɓɗe carte exemple han jaaha Dakar sika yiiɗi gaño Dakar a yahat ene woodi hayre wotere mawde wonde hakkude Gueej e heede to on ɗo wiyete kadi ne wokam nden hayre etta gal jaaha hakkude hayre nde tima Dakar lotoɗa taw koye ndiyam eyyi so tawi noon ka jiɗɗo gañade Touba a yahat ƴeewa ɗo ɓuuri ɗon to ganda sika darima toon a haytoto juuma a walla a haytoto goɗɗo mbaɗa lotgal ma so tawi ka jiɗɗo gaño Saint-Louis a yahat ha hakkude Gueece ƴeewa ko ɓuuri ɗon towo lotoɗa walla ƴeewa ɗo ɓuuri ɗon towo tan siko Faidherbe walla siko goɗɗum lotoɗa so tawi ka jiɗɗo gañe Rissa Toll ko noon mbaɗata so tawi ka jiɗɗo gañe Tamba a ƴeewa nokku o ɓuuri toon maɗi tina ɗo ɓuuri ɗon towo lotoɗa lohle ɗe ko noon ƴeewa frontiére uji ɗi Sénégal ɗi frontiére fof lotoɗama ha para uddama eyyi joni ɗum sika ɗum waɗi ha parɗa joni noon woodi ko mbaɗanteɗa e drapeau leydi ndi étoile o gonɗo hakkude piyaneɗama a fiyine par ce que Sénégal koko woodi limore nden limore piyanteɗa Dakar koko woodi rawhanuji heɗum Saint-Louis koko woodi rawhanuji heɗum Thiès ko noon way fof ko noon way ɗum fof mawɓeɓe heeɓe ɗum gandi gandal ina ɗum andi a waɗat feere han ganda ɗum sadakuji heɗum ganda no ɗum darori sika ɗum waɗi noon kala hen wuro ngo natata mbiyata ko yimɓeɓe ko an noddi ɗumen taw a noddani ɗumen a yoɓani ɗumen a tottani ɗumen tisetaji kala hen wuro ngo natɗa foof en jiɗma foof en jaɓɓama guerta leydi ndi ko ni leydi ndi tagori ko ni lotto ɗum woni affaire politique eyyi min jaaɓi joni kam kaw haademi artude ma tan arte ma mbaɗade hankkadi ko dokkunoɗen hojumoji kuuɓi wonko jiimi ɗo guilnani ha joni tan mboɗomi daara nduɗo sawru kam nduɗo sawru ko sawru sosoɓe walla taw ko sawru jajaaɓe min jiimi nduɗo sawru ko koye guertode nduɗo sawru noon mboɗo yi hen kadi mboɗo yi hen ko heewi tan ko heewi bagage an kam ceerno Sow ndu sawru ko haalata eyyi ndu sawru haɗani sawru ɓooyi sawru kam ɓooyi histoire gandal ɗi cabbi ko ɗum cabbi donaɗi tan cabbi ɓooyiɗi gondenteɗi mbawɗi humto haaju foof ala ko ala e mayri est ce que ko woni fof amin hen liggoɗa e ndu sawru kam min jiiɗa ndu laɓɓi ko secret woni min jiiɗa ndu secret ɗum kam yori Allah jarama konngol artema kawabou noon yeeɓiyankoɓe Pindi TV no wayno sawo yawti guila nane mataw yewtanene weltan nde émission amen gadiɗo e nder Bawol e nder Belɗi mi wima mi yen hedde reɓe lamma musidɗo dañoɗo haaju cattuɗo seeɗa ummi ɗo ari nde hollama nde yawi wi beele ko guel ɗo andi pulla e goto yawede caggal muɗum mbiɗami holno gandirmi mbi min koye ladde he gommi caggal muɗum haaju mum humti beele saaha indema ɓurtaki darde ma e duuɓi ma yimɓe nanma gara ko cikkata ko so jiima ɗeɓa waddeno on wano ni so wona kolla ɗum ko mbawɗa ko eyyi haɗandi ɗum ene ɓooyi aduna
ceerno meɗen cheikhana ahmad tidiane radiallahu taala anhu wona ko duuɓi jeeɗi reeni alqur'an de ko duuɓi jeeɗiɗi mum mana ko dañi ko duuɓi jeeɗiɗi hen reeni alqur'an kala ko moƴƴi ko cukago hajjugo cukago julde an kay julde way kon entraînement ni tan tour ɗum goɗɗo wawi ɗum ko kurko e kurus kay mawɗo wawa jooɗade wawi jooɗade kay ko kurko diine sohli ko kurko nde diine ari nde annabi sallallahu alaihi wasallam ari nde haareji ngari ene woodi umuruji ɗiɗi cembinnoɗe kewnoɗe doole annabi sallallahu alaihi wasallam tori yo umar hen goto naata diine woni seydina umar bunil khattab torinoma khalid ibnu walid en naata diine balla diine ɗum fof ko sembe doole mo ala doole ala sembe ala tambo aɗa andi han min han meɗo ɗo wawi immo joni mi yaha e ladde tamba he mi humta toon haaju neɗɗo mi arta mbeɗa wawi immo joni mi yaha frontiére Mauritanie mi humta haaju mi arta mbeɗa wawi immo joni mi yaha États-Unis ɓawa janggo mi arta mbeɗa wawi immo joni mi yaha France mi arta ɗum foof so tawi ko mawɗo wawata ɗum eyyi ɗum taki noon wona hen yimɓe nanma jottoma taw ɓe jaakoraki e noon ɓe daña koɓe jiɗno ko walla ɓe daña ko ɓuuri ɗum hay aduna ko noon Allah ko noon heewi waade hay concours ji alqur'ani hay Sénégal etta ɗum ko sukaɓe e minen min deni alqur'an ko minen goni sukaɓe tokosɓe min ciwa yo daña hay 10 ans ɗon min deni alqur'an min bindi kamilaji taw ina yooɗi bindugol joɗgol min jangi gande gila Lahdari ha Qalil ha Tufa ha Magama min jangi Ibnu Duraydi en Kafrawi yo min jangi defte mawɓe ɓe fof ko cuka min mbaɗi ɗum nde min jangata lasrara nde nden komin sukaɓe sika ari haɗa jangga lasrara a ligginte a tampinte e so noon so tawi Allah tottima mission dow leydi mission o weeɓan hay so tawi a ari ceerno o salimo tottude alhaali o so lelima jamma ma Allah hollu ɗum o a tottat ɗum alhaali o walla mi itta ko wonema sabu o tampinima o tampanima o gollanimama a tottat ɗum alhaali o aɗa andi khawatim bitoɗo khawatim Souleymane mi meeɗa ara e mawɗo goto Ndar mbimi ɗum min de addi kam han ko janngude khawatim Souleymane ahkamuji muɗum fof muɗum rawhanuji mum fof jiɗmi andude mi wawma taƴ noma taƴirte o wi kam min de beela totta kam naggam mi jangguinma mbimi ɗum min de komi taaliba jeelatoɗo tan mi wawama toto naggam pour janggina kam khawatim Souleymane e ko Allah waɗata o janguinde kam khawatim Souleymane sika wiyama o ina andi khawatim Souleymane a yeddan par ce que siko hawrimo fiyeta ko costume muɗum waɗa vereji muɗum mbiya o ɗo fewani te ene kam janguini janguingol hegol selli khawatim Souleymane mi taarimo seeɗen ɓe gasata ɗo ha Fouta no andiri khawatim o ni a yiyata yimɓe gandiranima no ɗo ha Tunisie ɗo ha Maroc ɗo ha Égypte no andirima ƴeew ɗum ko ɗum Allah okkirta Allah wi wattaqullah wa yuallimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim kule Allah mi andina mon min woni Allah gandinowo fof kala mo hulani Allah mi andinta ɗum yaram sitso ɗum taki sahaji neɗɗo arama wodana nandruma wodoɗo yettorma wiyeɗode ndega fewata tawa yo anda ko ɗon fewata wondo ko pewnowo o fewni on ina fewna ɗo ɗum taki sika ɗon ajji haajuma tan Allah waɗa hada awol haajiri taw ko hariba wonata mata bon yewta men gasi ha laaɓi yettude bandiraɓe jarnade ɓe gonduɗen koye miñiraɗo to banggue duuɓi hono ceerno Cherif Sow wona lawol gotol mbaɗɗen e makko eɗen jettamo eɗen jarnoma e gebbama kadi ɓuuri woɗɗude no tawnoɗen mo Jolof Kajoor e Bawol hande kadi o wati no wano musidɓe tedduɓe rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe anniyiɓe sabobinde tottude neɗɗo o gueɗal muɗum hokkude neɗɗo o fodde mum aɗa nalde jawdi ma meeɗa yiiɗa meeɗa nalde wona hunde wemde no feewi ceerno Cherif konngol ma cakkitol faade bandiraɓe ma almuɓe ma wonɓe e nder caggal leydi ɓe min tini caggal yewtere men adande kuppi biyeji naata e laaɗe ngabbi ma ga henna e woɓɓe noddoɓe maga hol konngol panta e mabɓe aɗa andi sénégalais tout le temps ko mbiyanmi ko Allah wi ko khuliqal insanu min ajalin wande en mbawa hen ndego wadde Allah wi ko min tagui neɗɗo ene heeñi Allah wi ene yimɓe Moussa wa ma ahjalaka an qawmika ya Moussa nde Moussa yeehi ina etto e deftere muɗum Samir yuttafni hunde darni hiɗum hunde Moussa wi Samir wi yimɓe Moussa ɓe ayi Moussa ko jejjitɗo Allah mum o yeehi dow asman ko baggaɗo mon fa nasiya ko jejjitɗo Allah mum o
ilahukum wa ilahun Musa fa nasiya afala yarawna ala yarjiu ilayhim qawlan ɗum taki yimɓe ɓe so haaji fof heñaare in ɗumen natna ko ɓe natata kala ceerno mbo totota hoore ma walla duwantoɗo mo yo won gandu par ce que ganda bonnantama fewnananmo mi yiyani ganda bonnanowo wo neɗɗo noon so anda sika totti électricien courant anda phase kay neutre galle ma ene wawi sumtu sika totti ganduɗo noon phase kay neutre jaksodirta filuji ene hasama galle ma feewa alhamdoulillahi rabbil alamina noon yimɓe ɓe ene nodda kala nodduɗo ko fiikum inchallah haajuma mo jaakorɗa ɗo haɗa mo yaakori e allah e nulaɗo mo sallllahu alayhi wa sallam haɗa mo amen yaakori mamin mbaɗ feere ha mo humto pewniten koye men pewniten niidi ndi pewniten jikkuji ɗi pewniten jikkuji ɗi saabu allah tagri mo allah mantiri mouhammad sallah alih sallam tan ko jikku wa innaka la ala hulkhil adim jimowo gooto wi faakhan nabiyina fi halqin wa fi hulukhin walam yudanuhu fi ilmin wala karami e annabi sallah alih sallam wonande muɗum jikku annabi manti hoore mum ko needi adabani rabbi wa ahsana ta'didi annabi mantoraki asku min komi pullo walla min komi ceɗɗo walla min komi saraɓullo walla min komi naar allah mantorani annabi mantorani ɗum hoore mum innama almuminuna ihwatun aslihu bayna akhwaykum ya ayuha nnas inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shuhuban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda allah atqakum inna allah alimun kabir ɗum annabi haali ɗum allah haali e dow annabi onon fof min tagi mon rewɓe worɓe suko mawɗo hoɗon goni leƴƴi sertoɓe e so noon haɗa andi homo yettoto kam hen homo jiɗmi hen o kulɗumi waɗa yon pewnit jolle ɗe pewniten jikkuji ɗi janggen jangguinen moƴƴene koye men moƴƴene diine men kala ko heɗen mbaɗa jogo e hen anniya moƴƴo innama amaluna bi niyyati wa innama li kulli imrin ma nawa kala ko jorto moƴƴo woni anniya moƴƴo woni yottoto dow jam wattindat fewat in uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa alayka salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh aleykum salam wa rahmatullahi Sary Dia eyyi ko namdal men cakkitingal tan caggal gandal ngal haali ɗo foof so tawi hande yeeɓiyankoɓe Pindi TV ɓe jeeɓi gande ɓaleɓe hande ceerno Sérif Sow yiiɗi woodi almude walla yiiɗi woodi cohluɗo waɗanede hunde yiiɗi jokkodirde ceerno Sérif Sow beele holno waɗata ha wawa yettade ceerno Sérif Sow guila tonggode ha adresse o e so noddi tan numéro ɗi mbaɗat affiché écran he ma haala e no waɗata no sohli eno sohliri ɗum ko noon heɓorto minenne ko ba guesa tan min dina min denani guesa wadba inchallah kala neɗɗo sohliri amen ko noon heɓrata amen ko noon yettorto amen ko so ari ɗone almudagal tan tawata ɗo kala ko wawi ɗo adduna ko almudagal tawata ɗo tawata ɗo hay ceernagal ko almudagal tawata ɗo kala ko wawi ɗo adduna ko almudagal e needi e neware tawata ɗo si arine qada'ul hajati qariban mbimami ma haaju muɗum humto tawa ina ɓaadi taw ko sari an kadi inchallah Allah jarama Seydou Sow wadde Allah jarama kawɓe e dendagal yeeɓiyankoɓe Pindi TV noon gasi a laaɓi caméra ko mawɗo galle Ali Faali ho mum kañum jogui musidɗo mo kufɗeno ko ceerno men ceerno Sérif Sow ko Abou Samba Diop e Sary Dia garno ɗo e yewtere men gande men ɓaleɓe ko ɗo ka ten ha lawol ngol so Allahu lamɗo jaaɓi